Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayde moɗon weltare min dañata kala saaha e huccude mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha ɗo mboro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo ko ɓuuri tengtude e jaydele ɗi oɗo subaka hande ene anda tan ko résultat ji scrutin walla mbiyen woteji dañnoɗi ñane 23 janvier woni dimanche ɓennuɗo hecci hanki o ɗum ɗon noon ne mantini saabu Benno Bokk Yakar hanki ɓe cuuti konnguli moɓɓe fanude e scrutin ji kono ma en jiya toon to Burkina Faso saabu oɗo saaha coup d'état dañi toon ha gardiɗo leydi oɗo saaha koko fawa jungo ɗum ɗon noon wiyetake tan ko lawol go ina daña saabu ne anda Mali ko hen ummi Guinée hen ummi kamɓe Burkina Faso noon ɓe pawima hen en batta sona uddidde ruɓɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka talata hande gudditiren e jaynde guindire Le Soleil jaynde Le Soleil noon e oɗo subaka hande ari tan koye woteji dañnoɗe dimanche oɗo ɓennuɗo ha saabi kamɓe ɓe cuuti en konnguli mabɓe kamɓe jaynde guindire nde ɓe mbi tan Yewwi Askan Wi oɗo saaha nani tan daari ene hollita hoore muɗum no fewi ɓe mbi Benno Bokk Yakar noon woni koye niɓɓuru oɗo saaha kono nani ƴeewa no watta ha yalta hen wallu Sénégal noon ha joni tan nani suuɗe caggal maître Abdoulaye Wade ɓe mbi noon darde sukaɓeɓe ne holnina mantini no fewi ngol ɗaw lawol e ɗiɗo scrutin ji ɓennuɗi hande noon ina anda woni match hakkude Sénégal e Cap Vert nane nder jaynde nde jaynde Libération rewi hen jaynde Libération noon ɓe mbi tan Benno Bokk Yakar ɗo joni nantane niɓɓuru one woni tampere saabi tan ɓe kawrinone koye mabɓe haaɓe kuccite saktoɓe kabaruji kono noon ɓe mbi tan ko Diop Sy kañum tan ƴetti commune mo Tivaouane Yewwi Askan Wi ɓe mbi tetti département o e juuɗe mabɓe ɓe mbi toto ganda kañum woni Tataguine Somone Bambey Kanel Keur Madiabel Kédougou Guinaw Rail e Nord Thiaroye Gare Tivaouane Diacksao Diamaguène e diwanuji goɗɗi ɗi ganduɗa yete Benno Bokk Yakar ɓe perti ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi tan ha joni Seynabou Ndiaye Gemsa Bopp juppunoɗo walla nelnoɗo jettuɓe duppi galle janoɗo ha cukalel dañe gañandeli musi oɗo saaha amone juuɗe lawol ha joni tan garen e jaynde L'Observateur ari hollidde tan e gardiɗo leydi ni ɓe mbi Macky Sall ɗo joni nani tan juuɗi gam andude holone holon toɗɗoto ɗum ɗon noon ɗum saabi ɓe mbaɗi natal gardiɗo leydi o ne wayno gonɗuɗo e jakende ni ɓe mbi Fatick commune aji 18 ɗi ganduɗa commune aji 17 ɗi ganduɗa yete aɓe jogori perdude ɗum e oɗo saaha ɓe mbi Matar Ba nana tan e hakkude cour d'appel ne heeɗo beele ko kañum jogori jottade walla wona kañum ɓe mbi to Malem Odar kamɓe Benno Bokk Yakar ha joni tan ɓe ngakki département o e commune aji 4 to diwan mo Kaffrine ha joni ɓe mbi tan ɓoccitima juuɗe Benno Bokk Yakar ɓe mbi Dakar noon holliti ha joni ɓe jaadi koye Yewwi Askan Wi ɓe mbi Benno Bokk Yakar ɓe darima gam wiide ko tolne capantati ɗiɗi département ji ko kamɓe ƴefti ɗum so limore ko département ji foti ko capanɗe 4 ɓe mbi capantati ɗiɗi ɗi kamɓe ƴetti ɗum wadde noon kamɓe ala ko ɓe kulata ha joni ɓe gari tan ha joni e match hakkude Sénégal e Cap Vert caggal ɗum noon ɓe kolliti oɗo debbo mo ganduɗa kañum wonno koye galle muɗum mbindan mum mo wonduno toon tan waɗanno gueɗe ɗe ganduɗa a pewani ha ƴetti ɓiyum nanni ɗum e nder ɗe ɗon baɗe ɗe ganda wona baɗe pewɗe ha saabi tan o fawama jungo e oɗo saaha ɓe mbi toon noon to diwan mo Casamance dille mbaɗino toon ha soldateɓe men ɗiɗo mbasi hen fittali muɗum ne waɗi hen kadi goɗɗo mo ganda ko rebel kañum ne wasi hen fittandu muɗum e ɗiɗo rebel aji fawaɓe juuɗe oɗo saaha ɗum nane jaynde L'Observateur caggal ɗum koye jaynde Vox Populi gareten ɓe mbi tan accrochage ha joni ko kalanoɗen joni hakkude militaire uji e
rebelle aji ɗum ɗon dañi tan ko hakkunde Sénégal e Gambie kamɓe MFDC ɓe ɗon ɗum noon waɗi tato wasɓe hen pittali muɗum ɗiɗo militaire uji e tan goto mo ganduɗa jeeya tan koye ɓeɓe wonɓe rebelle aji walla ɓeɓe kuccodirta toon ɓe mbi ha joni tan Benno Bokk Yakar kañum wi ko kañum gañi commune aji ɓurɗi hewde ɗi ɗum noon ko hanki wonno nde ɓe kuccodire saktoɓe kabaruji Yewwi Askan Wi noon wi tan Benno Bokk Yakar yo jooɗo ina funta hoore muɗum ɓe gari to diwan mo Burkina Faso e tan attaque dañɗo tono ha saabi gardiɗo leydi ndi oɗo saaha nana fawa juuɗe tonete garen e tan jayde quotidien le quotidien ma yiye gardiɗo leydi ndi ne jooɗi ha joni ne wonde jakende kanko Macky Sall ɓe mbi noon ko heewi hen ko perti oɗo saaha ma won miijo e nder hoore makko saabu ko défaite mawɗo e Benno Bokk Yakar ha joni ɓe garti to diwan mo Yoff ɓe ƴewtidi sukaɓe baɗono Seydina Issa Samb kanko ƴetti toon hefti Yoff e juuɗe Diouf Sarr ɓe mbi tan kanko to Wakhinane Nimzat noon Ahmed Aidara ne wi tan ne woppiti hen hakkille saabu toon ene ɗeesi dañde haala seeɗa yete ɓe mbi soldeteɓe wasɓe pittali mumen to diwan mo Casamance e tan to ganduɗa kañum woni to diwan hakkude walla mbiyen so ɓenni Mali haala Guinée Burkina Faso kañum ne nani tan kañum ne nani fayi e coup d'état walla mbiyen coup d'état dañi toon ha Paris so tawde gardiɗo leydi ndi kañum ittama e place muɗum garen jayde las kañum are Benno Bokk Yakar ɓe mbi tan nane wiya ko kañum gañi saabu ko tolne région ji sappo e ko tolne e dow 14 région ji ko kamɓe gañi ɗum wadde noon sinno ko présidentiel wonno ɓe mbi kamɓe eɓe gandi ko kamɓe tan gañoto wadde noon ɗum hulɓinani ɓe mbi tan ɓe ganduɗa baɗono Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Hott Zahra Iyane Thiam Oumar Gueye oɗo mo ganduɗa kankone Sadikh Bey Moussa Sillat Diop ɓeɗon fo ko ɓe ganduɗa ɓe piyama ɓe laminama to ganduɗa kañum woni to commune aji mabɓe ɗum ɗon ne ɓe mbi tan kanko Diouf Sarr oɗo saaha woni koye jamma mo wetani taw nani nder jayde las jayde enquête gareten ɓe mbi tan république o ɗo joni fiyama apile musde ɗum ɗon woni konngudi patawadi hen ɓe mbi Abdoulaye Diouf Sall ɓe mbi Abdoulaye Diouf Sarr komo ganduɗa yiɗaka e nder Dakar Amadou Hott holletama tan place muɗum ɓe mbi Oumar Gueye kanko ko porte parole ɓe mbi oɗo saaha noon komo ganduɗa yette kañum ne laminama no fewi to banggal muɗum to Assome Diatana ɓe mbi kankone wa Yewwi Askan Wi kollitimo koye mabɓe ɓe garti tan ha joni eɓe mbi Benno Bokk Yakar kañum wi tan ko heddaki caggal hay lawol gotol e élection ji ɗi ɓe ganduɗa kamɓene oɗo saaha cohla tan ko gaño woni baroɗe men de saabu hande ɓe poti hawridde Cap Vert ɗum ɗon ne garen tan e jayde Les Échos ɓe mbi Idrissa Seck kañum tan to diwan mo Thiès naɓe kollimo caggal so tawi ko kanko wonno mo ganduɗa kanko fawno toon koyngal hande Thiès hollimo caggal no fewi ɗum woni koye jayde Les Échos ha joni tan ɓe mbi résultat ji gadani ɗi kamɓe koɓe pertuɓe Thiès Nord Thiès Est e tan Thiès Ouest ɓe mbi yete ina sikkani hay ɗo ganduɗa ko kañum woni vilo aɓe kuuli beele ɓe fiyetake toon yete hefte e juuɗe mabɓe ɗum noon woni konngudi mabɓe ha joni kanko Abdoulaye Sow noon o wi tan ha joni Benno Bokk Yakar nani dari darde nde ganduɗa ko kañum fonno darade Mamboy Diawo noon wi tan ko nawligu woni hakkude mabɓe kamɓe Benno Bokk Yakar ko ɗum saabi ɓe piya e banggueji kewɗi ɗum nane jayde Les Échos caggal ɗum garene jayde Stade kañum uddata damal e oɗo subaka en anda tan match hande hakkude Sénégal e Cap Vert kono noon Cap Vert mataw tan wonko naate mabɓe saabu oɗo rafi biyeteɗo henne gastro entérite yan naate mabɓe oɗon rafi noon watta ko deedi dogoji e ɓandu wulndu e ko ganduɗa ko kañum woni neɗɗo ina tuuta e ko way noon woni ko naate mabɓe oɗo saaha ha saabi ene ko tolni mataw e joueur eɓe mabɓe jeegomo nani leeli oɗon rafi ɓe mbi Sénégal noon kamɓe ɓe daari tan ko gam wiide yoɓe tawoya joueur eji ɗum ko konngudi Cheikh Ndoye o wi tan yoto ɓe jooɗo yoɓe daaro ɓe daarono koyɗe
koye mabɓe kono ɓe tawoya joueur ɓe Cap Vert ɓe mbi toon to diwan mo Cameroun noon ɓe kolliti koye mabɓe kono hakkude Malawi e Maroc ɗum hande kikiɗe wonata ɗum wonno komin gaddano roɓindu jayndeli meɗen ɗum noon ko wiɗon tan walla uddidde eɓɓore wonde ha joni e nder Pindi TV waddande won ko ganda ko kañum woni gueɗe rendo woni hello meɗen wongo ngo ganda saaha fo eɗen gara hen sen gayni ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi ɗum ne en batta tan sona arde e résultat ji ganduɗa dañi élection ji ɗiɗo daññoɗi dimanche saabu ne anda ha joni koko mantini e nder leydi ndi ɗum ɗon noon so ƴewtidama tan ɗiɗo élection ji ɓenni kono noon ko haala joni e journaux ji ɗi woni darde sukaɓe ɓe ngol dow lawol ƴewtidama no fewi saabu mairie ji kewɗi e nder leydi ndi hande ko sukaɓe totta kartal ha saabi hande ko kamɓe ardoto hande so ƴewama mairie mo Yoff so ƴewama mairie mo ganduɗa ko kañum woni to mairie mo ganduɗa kañum woni to diwan mo Guédiawaye mairie mo Dakar e Barthélémy Dias e mairie ji goɗɗi ɗi ganduɗa yete hande ko darde sukaɓe ƴewtidama saabu guila adan ƴewtinanoma campagne o no fewi darde sukaɓe kono darde kadi rewɓeɓe e nder campagne o ƴewtidama saabu ngol ɗo lawol rewɓeɓe keddaki hen caggal hay lawol gotol kamɓe sukaɓe ne ɓe darima darde mabɓe saabu politique neɗɗo wiyata yo mawɓeɓe gummo sukaɓe jooɗo tawa onon sukaɓe on gummaki natɗon e tan dinguiral politique ngal ko sukaɓe poti darade naata e dinguiral politique ngal wona tan darade wiya politique koko saltiɗi walla politique ko haalde ko wona gonga walla politique ko ni politique ko haare politique ko naggam ndeɗon haare ɗeɗon poɗodiri hande ko sukaɓe dariɓe hande ɓe mbawi ittude ɗum wonko ganda ko wonno ɗo politique alimentaire ko sukaɓe mbawi ittude ɗum goɗɗum ko ganduɗa hande aɗin woyto ɗum an wawi darade kaɓoɗa ɗum ha ummo e nder leydi ndi ɓeɗo ne mbaɗani tawa an ala ko mbaɗɗa te leydi ndi enen fo jeeyi ɗum tawde politique ko fewnude diwan muɗum fewnude aduna muɗum fewnude askan muɗum goto fo fotani hedde hen caggal hay lawol gotol ɗum saabi hande darde sukaɓe ƴewtidama ne mantidi hen darde rewɓeɓe nde mantidi hen kono kadi banggal gongal ngal ganduɗa ina waɗa saaha foof waɗi candidat ji ganduɗa hande ko candidat ji yaaɓe duusi neɗɗo walla ɓe jaaday neɗɗo e coalition ko wayno hande coalition Gëm sa bopp e analyse tan mo ganduɗa eɗen mbawi wadde ɗum hen kañum coalition Gëm sa bopp ko coalition mo ganduɗa soɓe dañi candidat ne wawi wiyede ko candidat goto woni Bougane Gueye Dany ne wawi wiyede kanko waɗi investir e mairie mo ganduɗa woni Sacré Cœur kono hande ƴewtidama aɓen mawnina haala e wiide hande ko kamɓe gagné commune oɗo kono hande ina anda Bamba Fall e darde muɗum ɗo ganduɗa kañum woni Médina ko darde mantinide haade o yaadude e coalition la grande coalition Gëm sa bopp ko neɗɗo mo ganduɗa yaano e hoore muɗum moyen ji hoore muɗum ha heeɓi mairie te hayso wonano yaadudemo hande e grande coalition Gëm sa bopp o heɓat mairie makko mairie ji goɗɗi ne ko noon ɓe tawat sukaɓe ɓe ganduɗa kamɓe koɓe darinoɓe gam wonde ɗum ɗo ɓe gara ɓe jaada e mabɓe ɓe duusaɓe ɓe jaaha wadde ne wawi wiyede soɓe dañino candidat goto wonno moɓe mbaɗi investir kamɓe koye mabɓe woni Gëm sa bopp ne wawi wiyede ko tan omo ganduɗa woni Bougane Gueye Dany koto yimɓe puntodira koye mumen walla neɗɗo ne funta hoore muɗum walla funta yimɓe ha sikka kañum nena funta hoore muɗum ha funta yimɓeɓe saabu yimɓeɓe ne ko miijotoɓe tene gandi ko yahata e leydi ndi no fewi ko heddi noon e banggal APR kamɓe yoɓe dañ jangde analyse ɓe jooɗoy koye mabɓe ɓe ƴewtindo holko manki holko ngakki ɓe jeema fewndidde ɗum ɗon ha koɓe perdi koɓe ɓe kepta ɗum saabu aduna ko noon neɗɗo sa perti hunde a jotto miijoɗa e hoorema kono wona aɗa jooɗo aɗa wiya ko minen gagné naggam minen gagné foof ko ɗum ɗon ɓurno sohlede saabu banggueji ɓurɗi mawnude hande Sénégal soɓe perti ɗum yoɓe jooɗo ɓe ƴewto koye mabɓe nder koye mabɓe jewtida e koye mabɓe ɓe ganda gonga o hoɗo hetti kono kadi ɓe mbasa suudodirde e funtodirde e koye mabɓe haaɓe ganda ɗo gonga o hetti e noɓe mbatta haaɓe tetta place mabɓe ɗo e nder Sénégal koyɗi konngudi min guddata roɓɓindu jayneli meɗen e oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaame kisal ha lawol gongol baniman Debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Diatta e Ibrahima Thiombane Allah jarama on jarama.